Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe, en siwol, on calminaama, on njuuraama. En calminii denndaangal galle o kala e kuuɓal, en njuurimaama ɓe. En ngartii e ñalawma men e mawbaare walla mbiyen talaata, tawi ko ɗo henne e nder Enɗam Siwol. Jokkude yeewtere men nde ngannduɗaa, nde puɗɗinoɗen, tawi ko e nder deftere Ndikkiri Joom Moolo, mo kesi mum kadi kiiɗɗi muɗum haaleede, on woni Hammadi mo Ndikkiri Joom Moolo, e nder deftere Yero Dooro Jallo. En calminii musidɓe ɓe kala e kuuɓal, en njuurimaama ɓe. Ma en ngar jooni, inchallahu rabbi, jokkude yeewtere nde. Hammadi ko maamum nehi ɗum, needi ndi ngannduɗaa yawtude kaaddi. Hay gooto suusaa e nelde Hammadi, hay gooto suusaa fiide Hammadi. Kala baɗɗo ɗum maamiraaɗo ñallat ñaamaani. So en ngartii e Hammadi, Hammadi ko gorko mo ngannduɗaa bonɗo mbaadi, paarniiɗo haa ɓurti, jalniiɗo haa ɓurti, tago makko e golle makko e haala makko fof ene jalni. Kono ko neɗɗo belɗo ƴiiƴam, jiɗaaɗo yimɓe, pamɗuɗo mette, cuusɗo gacce, mo kesi mum kadi kiiɗɗi muɗum haaleede, ko oɗo woni Ndikiri Joom Moolo. Hammadi wuuri e ndee ɗo bewre nde maamiraaɗo o bewni mo, haa o dañi duuɓi 15. Maam makko neɗo mo o rutti e joomum, baaba makko yiɗi heɓɓitaade needi makko gila o ɓuraani ɗo henne bonde, o ɓoccitoo juuɗe. Baabiraaɗo o faatiri mo e golle nguurndam. O waɗi Hammadi gaynoowo, o tañani ɗum hoore baali yo aynu. Kono so Hammadi ene dawa e ngaynaaka, dawdata ko e huddo mum, walla ñaañooro mum, walla baylol mum e liiti. O ɓeydi dañde no timminiri naalankaagu makko. Hammadi e Yerel aynooɓe baali. Hammadi e Yerel ko aynooɓe baali, ko ɓe sehilaaɓe. Ñande fof ko kamɓe ndawdata ngaynaaka, kono noon Yerel ko ngejam, yiɗata tan ko gollinde Hammadi. Hammadi kam ne yiɗata ko gollinde Yerel. Nde wonnoo ko Yerel ɓuri wonde ngejam, joo e joo fof o adda hujja makko puuyɗo, mbele Hammadi ene forlana mo baali makko. O wiya, "Ooy Hammadi, tinno giƴam, dog forlanam baalam ɗi, duhulam ngol ene yolbi, mi waawaa dogde." Hammadi doga forlana mo baali makko. So baali ɗi nduttiriima tan kadi, o wiya, "Ooy Hammadi, tinno giƴam forlanam baali am ɗi henne, haa mi gasna yeesaade." Nde ɓooyi Hammadi tampi, o watti saltaade hujjaaji Yerel ɗi. Kono kanko ne o yiɗi ko saloraade hujja e hujja. Ɓe njehi seeɗa tan kadi, Yerel wi, "Ooy Hammadi, yaa dañ dono, forlanam baali am ɗi henne, haa mi ñitto." Hammadi wi, "Mi waawaa, mboɗo muuɗa." Yerel dogi, furloyi baali mum, arti. Hammadi ne dogi, furloyi baali mum. Ɓe kawriti, Hammadi yiɗi yoɓtaade ko ligginannoo ɗum ko. O wi, "Oo Yerel, forlanam baali am ɗi henne, haa mi ƴeewtoo poolel njiyannoomi ɗo henne rawane ngel." Yerel wi, "Fooftin hoore ma, pooli hikka ɗi tawetaake e cabbuli rawane ɗi. Ar forloy baali ma gila ɗi ngoɗɗaani." Ɓe njehi seeɗa tan, Hammadi wi, "Oo Yerel, forlanam baali am ɗi, ɗi takkooji wonde nde mbiɗo juula. Mi nani hanki Ceerno Alfa ene wiya juulde ene moƴƴi." Yerel wi, "Aan ka pijoowo, Hammadi, holnde mbattuɗaa juulde?" Hammadi wi mo, "Hayto mi salmini." Ɓe njehi seeɗa tan kadi, o wi, "Oo Yerel, forlanam baali am ɗi henne, mboɗo miijo ɗo huunde welde, mi yiɗaa miijo ngo taƴa." Yerel wi, "Mi waawaa, ngonmi ko e ŋoŋde." Hammadi wi mo, "Yo gosɗe ndoonde, a ɓawli reedu. Ñaw, wonaa ko min ñallanno ɗo forlande ma baali ma, ɗi potooji e filtoyande e mumen." Yerel wi, "Huunde fof noon mbiɗo waawi muñande ma, so wonaa hudde baalam ɗi. Huɗam, min hooram, kono noon woto hud baalam." Hammadi wi, "So mi huɗii ɗi potooji e gasde, ko mbaawɗaa heen?" Yerel wi, "Aan potoowo e faleede e lootirka, aɗa huɗa baalam?" Hammadi wi, "Aan mooƴowel ngel, aɗa saafi ñiiƴe, no rawaandu ŋuuroro hoɓ. Ko neɗɗo ɗaɓɓir ma fof tan caloɗaa. Ɗi ndoki haa ɓe tampi. Hammadi forli baali mum, faati Tumbuk wuro. Heɓi dow laawol, jooɗii ene yima, ene liita liital muɗum. Ɗoon tan o sooyni seernaaɓe tato ene ngara, ene njogii asaale lella, ene njiɗi feccude, kono ɓe ngalaa laɓi. Eɓe ngara haa ɓe cooyni Hammadi, ene jooɗii e fooɓre lekki, ene liita. Ɓe mbii, "Eyyoo, Allah fooftinii en, gaynaako nana jooɗii, tawat omo jogii laɓi." Ɓe ngari haa ɓe njotti, ɓe calmini mo. Ɓe mbii, "Ɓiɗɗo, jam ñalli?" Hammadi wii, "Yo on nguur, cellon." Seernaaɓe ɓe naamndii mo, "Aɗa jogii laɓi? Peccanaa min nguuɗoo teewu." O wii ɓe, "Mboɗo jogii. Njiɗɗon ko peccugol Allah, walla njiɗɗon ko peccugol yimɓe?" Ɓe njali. Ɓe mbii, "Aan kay ka hastaan koy, aɗa anndi kay min njiɗi ko peccugol Allah." O ummi, o laggi laɓi makko haa weli. O taƴi e teewu he kettel tokosel. O totti gooto e seernaaɓe ɓe. O jaggi ko heddii ko, o totti ɗiɗaɓo o. Hammadi wii tataɓo o, "Baaba, rew e maɓɓe, aɗa ñaagoo. So ɓe njaɓii, ɓe ndokku ma heen." Ɗoon tan seernaaɓe laawi. "Suka, ko ɗe golle bonɗe ngoni? Min mbii ma ya feccana amen, ya feccu amen haa foti rip. E peccira nde ɗo feccere." Hammadi wii, "Wonaa on mbiɗon ko feccere Allah? Ko nii woni e feccere Allah, ko nii o feccirta tagoore makko. E oɗo o hokka ɗum haa heewa, oɗo o hokka ɗum seeɗa, e oya o haɗa ɗum hay cellal mum. Kono so tawii noon ko peccugol yimɓe, fondete haa fota. Hay gooto jaɓataa ɗaweede walla ɓureede." Ɓe mbii, "Jooni noon waɗde feccu men peccugol yimɓe." O fecci ɓe, o fondi haa foti. Ɓe njehi, hawri e Yerel ari, yii peccugol Hammadi ngol, o wii, "Giƴam, e a wonaa Allah de, kono a fecci ɓe feccere makko. Ko nii tigi o feccirta tagoore makko. Ƴeew tan giƴam ngalu ngu arɗo cillal mbo woni jogii ngu, tawde hay kanko o anndaa jawdi makko ndi no foti. Tawde kala e jawdi wuro ko ene fina, daroroo koyɗe nayi, omo jogii heen 100. Kono ƴeew tan Sammba mbo woni no wayi waasde, tawde alaa fof ko jeyani hoore mum. So a yaɓɓii focco galle makko, tawata ko gertogal goɗɗo yehi toon." Eɓe njeewta haa ɓooyi tan ɓe cooynii Kumbayel, yummum Hammadi ene ara. Ene jayloo haa o yetti. O wii, "Hammadam, bone ko baɗɗo. Bone ko baɗɗo, sabu gullotooɗo ari jooni, wii kaaw ma Aamadu maayi, mbiɗa yaha janaysa." Hammadi wii, "Neene, fooftin hoore ma, ko ɓuri ɗum bonde waɗi gaay, sabu baalel min cayngel ngel sonngaama hannde." Ɗoon tan donngal Kumbayel yummum Hammadi saami. O wii, "Ko jooni kaalɗaa ko boni." O suumi junngo e hunuko, o fawi wonngo ngo henne e ɓernde. O deƴƴi ko juuti. O wii, "Mboɗa anndi ko oɗo kabaaru bonɗo nofram ndu siranno ɗeeɗo balɗe fof." Hammadi wii, "Miin nde njiimi jonkol baalel ngel, mi ronku nanngude hoore am. Kippiimi e maggel, ngonmi e woyde haa hooram nde fof muusi." Kumbayel wii, "Hammadam, a wayaani hakke ma. So o kabaaru bonɗo yettiima baaba ma, kulmi woto jokkitaade e paawngal makko he. Kono tan Allah ko moƴƴo, njaɓren Allah, woto simmito heen." O wii, "Ñaw waali e oɗo kabaaru haa metti." Hammadi wii, "Allah ko moƴƴo. Kono mi anndaa fof ko tagi ɗee ɗoo kulle puuyɗe, fowru e boyi e mbaroodi." Yerel wii, heɓɓiri wii, "E tagi tan ko waasde jogaade ndammiri. Ñaw waale e ɗee ɗoo inɗe. Woto sowtude ɗee inɗe. Jooni ñalawma jawdi ene sari e ladde." Hammadi e Yerel Ene jooɗi, ene jeewta haa ɓooyi. Hammadi wi, "Yerel, yitere am nde wojjaani." Yerel wi, "Ende wojji kay." Hammadi wi, "Nde muusaani." Yerel wi, "Ko anndinta mi? So yitere ma muusi ko min anndata." Hammadi wi, "Ñaw, ko anndin ma ende wojji ko kay ronkintaama anndude so ende muusa. Ko muusi kay jiiɗo fof ene anndi, ko ɓawlorde tan ngonduɗaa. Ko ɗum haɗi cehilaagal men ngal welde." Yerel wi, "Aan ko han ma anndude so ende muusa, tawde ko yitere ma?" Hammadi wi, "Hono nganndiranmi? Mi yiyataande. E kadi mi alaa daroggal. A yiiri kam daroggal." Eɓe nduka, eɓe kaan ngonka, haɓe coyni Samba Kumbayel ene ara. O ari haw ɓadi. Hammadi wi, "Haa ciilal Samba wela jibinde, wela miññude. Mbiɗo tañori ngoɗo mooso ko kabaaru belɗo o addi. Holko ñalli wuro?" Samba wi, "Neene yehi janaysa kaaw Amadou. Baaba sellaani ko o jiimaaɗo. O ñalli ko tuutde makam en yaanooɓe sayno yaade jaaƴe. Ngarti keɓaani debbo, ene piya toon haa nande e wiro ɓoorsaako." Hammadi wi, "Ko o kabaaru bonɗo woni? Woɓi dey ko saynoynooɓe debbo, ngarti keɓaani debbo, kono piye kadi, ɗum dey woni dañaani dañora." Yerel wi, "Hammadi, woto heño, muño haa Samba jokkita haala mum. Holmo ɓe kaɓi?" Samba heɓɓiti wi, "Ɓe kaɓi koye Galo, miñum Birom. Ɓe mbi ɓe ngara, ɓe tumbi Penda Sadio ɗo weendu ɗo. Haw ari. Ɓe caayniimo, omo wulla. Hawri e Galo ene orni baali mum, o nani gulaali ɗi. O dogi, o faaboyi. O tawi ko sehilaaɓe jaaƴe ngari saaynaade ƴamaaɗo mawniiko. O haɓi e maɓɓe, o fii sori haa suumti, o fii makam haa watti moosde. Paati e Buulo noon, ɓe kaalaani ko waɗi ɓe ko, kono noon ɓe ngarti eɓe pala e dow pucci." Hammadi wi, "Wooru Samba, ko aan habra ko boni. Ko aan boni ko habrata. Neɗɗo ene habra yimɓe e oɗo kabaaru bonɗo. Woowi kay ko mbiya hoɓɓe ngari wuro, kono wonaa ɗiɗo kabaruuji taƴoyi tekteki." Samba wi, "Hoɓɓe, hoɓɓe kay ngari wuro haa." Hammadi wi, "Ko ɗum woni kabaaru belɗo. Mbar ko rewɓe?" Samba wi, "Alaa, wonaa rewɓe, ko seernaaɓe askooɓe baali." Yerel e Hammadi cuumi juuɗe e kunuɗe. Ɓe mbi, "A haali bone, a haali ko boni. Ko addi ɓe jooni?" Samba wi, "Muñe hami joofno kabaruuji am ɗi." Hammadi laawi, wi, "Alaa Samba, yoni. Min njiɗa nande, min njiɗa nande hankadin ko heddi ko. A wari min e kabaruuji ma mettuɗi." Yerel wi, "Alaa Hammadi, woppu o haala. Yiyama keɓen heen kabaaru belɗo, tuftoroɗen." Hammadi wi, "E ngol so o haali tan, o wiyata ko wuro ngo ñalli ko sumde. Ɗum noon, o waasa haalde, ko ɗum ɓuri moƴƴude." Yerel wi, "Haal Samba Boy en." Samba wi, "Ko ngaranmi ɗo jooni ko, mi hawri e yimɓe dariiɓe ene naata wuro ngo." Hammadi wi, "A yii, a yii dey Yerel ko mbino mami?" Yerel wi, "Kooni Samba, a haali ko boni. Tedda paɗe en, yoɓe yooma en, ngari wuro." Samba wi, "Keɗoɗe, ene heddi kabaaru gooto mawɗo. Ɓe mbi min njiɗa." Ɓe cali nande ko heddi ko. Ɓe jehi, ɓe ngoppi mo ɗoon. Allah jaaraama, on njaaraama. En kaaɗat ɗo henne e yeewtere nde, haa e yontere aroore, inchallahu rabbi. E njokken e daarol Jikiri Joom Moolo, e mo kisi mum kadi kiiɗɗuma ɗum haaleede, tawi koye pettooje, inchallahu rabbi. Allah jaaraama, on njaaraama, kala ko waɗi heen pergitti, on ñaagaama heen yaafuya. Ko musidɗo mon Mouhamadou Mansour Ka.